Voilà, en jeeya e banggue fonctionnement. En jeeya e banggue fonctionnement ji quoi, fonctionnement ji ganduɗa ɗum ene taha maire ndi yaade. Ko wona ɗum ko, kala ko jiiɗa ɗo e gollorgal e nder commune he, ko waɗata permettre yimɓe mbaɗa golla. Bureau ji ɗi, machine aji ɗi, cartouche aji ɗi, e goɗɗum e goɗɗum. Kala ko jiiɗa ɗo ene walla yimɓe. Ko mbiyata ko, debbo, holko mbiyata ɗo machine aji? Oto ngoni, machine ko oto jimɗi de. Ko mbiyata ɗo machine aji, machine aji, oto machine aji. Non, mais attends, attends, ko biram gonɗa. Ko biram tan gonɗa. Ok, sa yeehi bureau secrétaire to yiyat, sa yeehi état civil to yiyat, sa yeehi banggue goɗɗo a yiyat, mais ko biram gonɗa, ko ɗon tan mbawata yiide. Mi jaɓi, tu as raison, a haali gonga ma. Normalement. Parce que no jiɗɗa mondirde ɗum ni, machine aji ɗi, non, non, c'est-à-dire, voilà, ine des cartouche aji, no jiɗɗa mondirde ɗum. C'est-à-dire, enen commune men, en gona, enen peut-être to nangirɗen koye men ɗo, peut-être wona ɗon. En ken commune référence, pratiquement. Ah bon? Oui. On est une commune référence. E hol fannu? E fannuji fof. E fanni développement local, ken référence. Ken référence banggue commune o, organisation commune o no liggorto ni, ɗum ko référence. Ken référence e banggue productivité no yaltinirta gollal ni. Ken référence aussi e banggue ko namnotoɗa ɗo ko. Ken référence e banggue ko namnotoɗa ɗo en ko. Parce que sa ƴeewi hikka, commune Hunaare, omo jeeya e commune aji ɗi ganduɗa, aɗa jogui potentialité ji wawde ɓeydude, comment on appelle, recette aji majji. Aɗa goni noon? Parce que cohésion no woodi, entente no woodi. Ɗum ɗo so woni e commune tan, gollal no wawi yaarude yeeso. Donc enen ken référence. C'est rare ngara ɗo ene jiiɗa service au niveau de cette commune, a heɓani on service. C'est rare. Mi wiyata noon wotta, parce que neɗɗo kam ene wawi ñawde, ene wawi waɗde. Kono quand même c'est rare ngara e commune o ɗo tawa heɓani hen service. Fonctionnement aussi wona ɗum tan. Fonctionnement, hay wonko ganduɗa de fewnirde commune. Arde ne fewnirde commune. Mala quelques détails uji goɗɗi ne heewi ko mbawmi haalde hen banggue fonctionnement ji. Coggu ɗi ganduɗa, mala les secours aux indigents, mala goɗɗum ko mbawɗa sodde, aɗa hokka école aji, mala goɗɗum. Ɗum ɗon fof sa rendini ɗum wiyete ko fonctionnement. D'accord. A faami? Fourniture uji en, goɗɗum, goɗɗum, goɗɗum ne heewi. Ko ganduɗa so min mboɗo limtuno ɗo hande tan ko ɗo mbalten. Ɗum ɗon fof. Min añani mbalen ɗo de. Min nani nane kalda haala phosphate. Demba, phosphate gonɗo en no. Hol nafoore nde o jogani leydi, nokku o? Holno? Hol nafoore nde o jogani nokku o, commune mono? Alors, phosphate ne heewi nafoore. So rewnama lawol, ene heewi nafoore. So rewnama lawol quoi? So rewnama lawol, phosphate ene heewi. Hol nafoore jogani on commune? Mi haalani diwanuji goɗɗi. Hunaare tan exactement, hol nafoore jogani ɗum? So ne woodi nafoore ko ɗum ɗo. So tawi ene waɗi les conséquences ko ɗum ɗo, ko hol ɗum exactement? Alors, parce que nafoore, phosphate gila naati ɗo en. Nafoore, duko ko jamma e ñalawma, coow, mairie, hay mone dawa, sen jogui compétence ko ma ara mairie, ƴette ɗo en, ara ɗo en, nana yelo, winde, mais min, je ne comprends pas. Ah, d'accord. On banggue ko banggue, on mami artani hen. Tawi banggue, mami ari noon. Emploi ji ɗi, mais banggue d'abord, nafoore, ko nafoore, phosphate, nafoore, ko ɗum phosphate. Exactement. Nani noon mbiɗa so tawi rewi lawol. So rewi lawol, ene heewi nafoore. So rewani lawol? So rewani lawol, ko bonande. Woy hono no mbinoɗa nane ni, liggey fof mbawɗo wonde. Liggey fof mbawɗa ligginde, liggade, rewnumo lawol. Sa rewnimo lawol tan, o waɗat ngartam. Est-ce que maire ndi, est-ce que phosphate o rewi en liggey mum rewi lawol? Attends, min mi wawa juge phosphate o. Kono ko en tant que, ko ɗo So mi wawa, so wima, est-ce que rewi lawol, manam kamɓe ko fodde hakkude mon e maɓɓe nde? Mi wawa hokkudema réponse sèche, ko wonde, est-ce que omo rewi lawol, mala o rewani. Est-ce que, mbawmi hokkudema, est-ce que ɓe ngala fodde hakkude mon e mairie ndi, kamɓe ɓe ngala fodde nde ɓe, nde, effectivement, hakkude maɓɓe mairie ndi? Effectivement. Donc, aɗa andi ɓe rewi lawol, ko toon paami. Parce que min ko toon namdotomi, min namdoto kamɓe gestion maɓɓe kamɓe. Neɗɗo fof wonto gandal mum haaɗi. Banggue ɗo kaɗɗa ɗo, ko ɗon tan namdoto mami. Min noon banggue to kaɗmi ɗo, e banggue gandal am to haaɗi ɗo. Parce que won ɓurɓe mi gandal, won ɓurɓe mi humpitade ɗum, won ɓurɓe ɗum woni ko kalmi, an ko banggue ɗo kaɗɗa ɗo tan, ɗon tan namdotoɗa. Banggue to kaɗmi ɗo. A namdotaki goɗɗum de. Eyyi, banggue to kaɗmi ɗo. Te noon to kaɗɗa ɗo ne foti woɗɗude, saabu an woni secrétaire municipal ɗum ɗo. A wi haɗa waɗi ɗo limité ko ɗo tan kaɗɗa ɗo, non, aɗa andi ko heewi. Non, non. Non, mbeɗa andi effectivement, won gandumi hen. Non, aɗa andi hen ko heewi. Eyyi. Woto yiɗ famɗinde mana ko ganduɗa hen ko. An woni secrétaire municipal nokku, minen fof koye dow ma min jowi. Demba. Jowiɗon koye dow maire, caggal min jowa koye maire. Enen fof, enen wonɓe ɗo, ɓe fof jowiɗon koye dow An yowe maire, minen koye ma min jowi. Monsieur le maire. Hande ko ɗum, c'est vrai ko noon. Bon, banggue nafoore. Hay so ɓe nafa ne manki. Ko ɗum waɗi mbimi min mbawmi haalde ko hakke ko gandumi. Pourquoi hay so ɓe nafa ne manki? Ene manki. Ko manki ɗum? Bon, d'abord, neɗɗo fuɗɗorto ko le positif. Hay sinno ko seeɗa, hay sinno ko gueɗel gotel mbaɗɗa ko moƴƴi, yo yimɓe mbi ɗum o waɗi ko moƴƴi. Yo yimɓe poɗɗum heɓtinde vraiment. Yo paw hen guite mumen quoi. Le fait même ko neɗɗo fini subaka, dawa toon, lewru ma mbawa dañde dépense galle ma, mbawa joganade galle ma, hon ɗum c'est très important. Yo, c'est nafoore, ouais. Ɗum so are wuro, peut-être ɓen ɗon hande liggotoɓe toon, Ma ɓuur 30, 40 neɗɗo hannde liggotooɓe toon. Sinno usine o alaano ɗo, peut-être ko sort goɗɗo Allah waɗatnoo ɓe réservé. Mais hannde quand même, Allah ne waɗi sutura, heewɓe maɓɓe wonɓe toon hannde ene jogii ngartam. Donc ɗum ko nafoore. Ɗum ko nafoore. Oui, oui. Parce que c'est très important. Souvent yimɓe ne ngoppa ɗum, ne njejjita ɗum. Non, ko nafoore. Ko nafoore. Kono heddi noon, so tawi nafoore foti wonde 1000, ko gootel yiya heen. Ko ɗum mbimami, ko ɗum mbimami. Ene heddi ko heewi. Ene heddi ko heewi. Be min, ko heddi ko, no waawi wasde wonde e kamɓe directement. Ko ɗum waɗi mbimi min hakke ganndal am kalanmi. So wonaani e maɓɓe, holɗo wona? No waawi wonde e État directement. Parce que État, oui. État, c'est vous? Non, État, c'est pas nous. État, on est État. Jam, nane tan a wino kon État? État, sa nani wima État, c'est au niveau des ministères. Parce que kamɓe les fonctions mo ɓe kokka, ko ɓe kalfina ko, c'est wona hunde tokosere. Hitaande fof, kamɓe aɓe njogii kaalisaaji ɗi ɓe poti ittude, ɓe mbersa ɗum. So mbersa, ɓe mbersa e mairie mon o? Non, wona e mairie. Ɓe mbersa, ah, kamɓe ɓe mbersa État o. Ɓe mbersa ko trésor public. So ɓe mbersi trésor, wonti État. Minen, ko min ngoni ɗo ko, hay batte ɓe meeɗa versude amen. Absolument rien. Laawol gootol woni commune o meeɗi heɓde ɗo henne, hay ɗum wiyetee ko des fonds de péréquation, ko 1 million, mi annda, 600 et quelque. Mi nanngaani ɗum, mami waɗ ɗum. Ɗum ko laawol gootol tan foti wonde walla no foti, non, sa ko laawol gootol foti wonde walla no foti wonde sahaa fof? Non, wondi ko, so foti wonde ni, foti ɓurde ɗoon. Ah, voilà, gasi. Parce que maire, nde tini ɗum nde, waɗi ɗum indigné, muusi ɗum. Waɗi heen démarche uji ɗi poti waɗde ɗi. O yehi heen au niveau du ministère, o noddi heen ses connaissances au niveau de la direction, o haalde e maɓɓe ko fanni ɗum ɗoon. Won information jogii heen, eɗen ɗamini ngol so ne ara, ma changement goɗɗo waɗ heen. Parce que nde ɗum yalti nde, kanko o tini ɗum, o yehi o waɗi heen darnde makko nde o foti daraade en tant que maire, o yehi o régli ɗin ɗoon situation ji. Espérons que prochain reversement ji ɗi min mbaɗanta on ɗon e commune men, taw ne waawi changer ɗum ɗoon. Ɗee ɗo balɗe tan min mbaɗi une réunion, ko ɗesi fatude heen, mais min mbaɗi ɗum reproché. Tawi ko bannge taille de population wonno, ɓe njuumi. Tawi ko bannge répartition personnel ma répartition tan mo ɓe mbaɗinda ni, ɓe njuumi. Hunaare fotino heɓde ko ɓuri on ɗon montant. Ɗum ko bannge goo. Deuxième chose, ine manque, hay so mbaɗa des investissements, eɗen cohli ko ɓuri ko ɓe mbaɗi ko. Ɗum won ko ɓe mbaɗi kam? E won ko ɓe mbaɗi, effectivement. Won ko ɓe mbaɗi, won ko ɓe mbaɗi. Comme holɗum? Ɓe mbaɗi, ah. Comme Demba ɓe mbaɗi, ko holko ɓe mbaɗi, comme holɗum? Non, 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 koye haalande ma. Anan min kam, je suis là, mi wima min, on n'a pas langue de bois, quoi. Min kaalat ko min miiji ko. Demba, holko ɓe mbaɗi? Ɓe mbaɗi ko. D'abord, sa yehi au niveau du collège, collège men gonɗo ɗo, box administratif o, kamɓe mahi ɗumen. Ɗum ko kamɓe mahi ɗum. Box gonɗo ɗon, bloc administratif. Ko pour waɗde ko box o wonani haydara. So yiɗi wona toɓɓere ndiyam, mais ɓe mbaɗi. Mbimami ko ɓe mbaɗi, mais ko ɓe mbaɗi ko yonaani. Min ko ɗum mbimami. Non, en nandiri ɗum gilnani. Je suis en phase avec toi, comme quoi ko poti waɗde ko heewi ko ɓe mbaɗani. Mais quand même, mbiɗa ko holko ɓe mbaɗi. Mbimami ɗum, min ko jiimi ko, ɓe mbaɗi ɗum ɗon. Min ko jiimi ko, ɓe mbaɗi e au niveau de la commune, ɓe gaddi ɗo ma won des lampadaires au niveau des zones, maisons religieuses là, galleeji seernaaɓe, malla to jakkaaji ngonata, malla geɗe banno, ɓe mbaɗi heen lampaaji. Nde ɓe mbaɗata ɗo fof ɗo lampaaji gure saraaji ɗi. Wuro ngo ɓe kokki ɗumen des lampadaires solaires. Ɗum kadi mboɗo waawi fawde heen yettere am. Ko wonaa ɗum ko, aɓe kokka des subventions. Ko wayno enen au niveau de la commune kalanmi, au niveau de la commune. Motoji pompe, moto pompe mawɗo nan ɗo, mo mi annda ko 6 kVA, mi annda no wiyeteno, o mon ɗo, ko mawɗo. On jooni ko kamɓe totti ɗum commune o pour période inondation so ari, yimɓe mbaawa waɗde des choses. En tout cas, sa nani hunde lime tan ko heewani. Voilà, voilà, merci. Ɗum ɗon, non, non, non. Sa nani, non, aɗa weli haaldude. Non, non, mais c'est ça. Sa nani ne lime, ko heewani. Ko heddi ko noon, ko ɗum ɓuri heewde, ko poti waɗde ko. E poti waɗde, ko sa woni e nder commune, ene waɗi responsabilité ji ɗi poɗɗa addande commune o. Ces responsabilités, aɗa waawi suɓa ƴettude heen ko wiyetee RSE. RSE, sa yi souvent ine pose problème e leydi he. Ko souvent yimɓe haalooɓe ɓe, waɗooɓe communiqué yimɓe ɓe, ɓe kaalanta yimɓe ɓe no woori ni. So neɗɗo sa haali, ta haalnaani ɗum no woori ni, addi désinformation. Parce que ma waɗ hakkillaaji yimɓe he ko alaano heen. Ɗum puusi ɗum ene goɗɗum. Hannde to kaalten ɗo, Sénégal to tolniɗen ɗo, alaa dispositif joƴƴinaaɗo pour RSE, responsabilité sociale Sénégal. Hay gooto yaltintaama décret ma, texte ma, loi, wiide mo oɗo loi ko ɗum yalti, ɗum woodaani, alaa. Voyez? Donc noon heddi ko RSE so ne waɗee, ɗum ɓe ƴeewata ko holno ɓe mbaawi wallirde population o e dow mbelamma maɓɓe. E dow kadi fodde, par exemple, min ɗum ɗo, eɗen mbaawi nanngirde ɗum ndeen ko wayi wiyetee ko wayno asakal ni, pour ndeen période aji ɓennuɗi. Mais hannde, so en mbii eɗen mbaɗa ɗum moderniser dans les entreprises, eɗen mbaawi innirde ɗum responsabilité sociale d'entreprise. Ɓeen mbiya responsabilité sociale d'entreprise, ɓeen mbiya responsabilité sociétale d'entreprise. C'est-à-dire ko konnguɗi ɗiɗi ɗi fof ene joué heen. O ko social, o ko sociétal, parce que nder entreprise o tan. O ko d'une manière générale sociale, pour ko mbaawi wallude population o ko. Ɗin ɗon ɗiɗi fof en njeyaa heen. Mais ɗum ine manki. Ine manki, parce que usine fof e compétence mum. Enen njogii ɗon ko usine phosphate. Phosphate, c'est polluant. C'est-à-dire ko ine waɗa polluer. Pollution mo nannata e yimɓe o, wonaa pollution gooto. Hay le bruit mo nanta e ɗum ɗo e noppi ma o, ko pollution, ko dérangement, pollution sonore. Pollution visuelle, poussière so naati e gite ma, ine waawi natta yiide. Pollution, foofaango e geɗe goɗɗe, e bonna taariindi ndi, ɗum fof ko pollution ji. Ɗum ɗon so ne waɗee, ene woodi ko laamu ngu wii heen. So a ƴeewi code minier mo 2016, ko ndeen ɗum change ta. Jiida e code minier 2013 o. Donc, so mbiɗen njeha ɗin datuuji fof, hay ko ɓeydunoomi heen ko kadi jogor gasde taw en njettaaki ɗo paaɗen ɗo. Ko ɓuri ko juuti tan, a wii, goonga won ko ɓe mbaɗi, kono ɗo ɓe padanoo e waɗde ɗo ene ŋakki. Ene ŋakki. Ɗum tan ɓuri. Eyi, ene ŋakki. Ene waawi noon responsabilité o taw koye maɓɓe, walla koye dow, walla koye mon, Allah anndi, ko Allah anndi yoni. E ɗon mbeɗino jokki ɗon seeɗa. Mbeɗi ɗo ɓooyata ko. Responsabilité ji goɗɗum ko ɓe potnoo waɗde. So a ƴeewi ko wiyetee les fonds d'appui aux collectivités territoriales. On fonds, ko on ɗon fonds woni mo ngannduɗaa ko on woni nafoore commune. On ne ara walla araani? On araani. Ko on noon, hannde kala to yimɓe njooɗii, ko on fonds tan poti haɓanaade. Ay fonds de péréquation mo njiyata ɗo, mo mbiyata ɓe versi, woni nanta SOMIVA versi 300 millions trésor, SOMIVA versi 250 millions trésor. Ɗum yehi to, ɗum wonaa commune Hunaare tan, ɗum ko Sénégal fof jeyi. Ko ɗum renndintee ɓe neltira ɗum commune aji ɗi. Soit ara au niveau de les CEL, woni ko mbiyata contribution économique locale ko, mala ara ko woni CGI ji, mala contribution ji goɗɗi ɗi ɓe ngaddata. Mais ko teŋti ko, ko fonds d'appui aux collectivités territoriales. On, so a ƴeewi ɗum, ko bénéfice mo ɓe dañata hitaande o. E nder on bénéfice, eɗen njeyi heen 0,5%. Timmaani hay 1%, mais ko 0,5%. Mais kamɓe ko milliards ji ɓe dañata. 0,5%, so a calcule ɗum, ko c'est des milliards. Ko on ɗon fonds noon yimɓe ƴeewata. 0,5%, so a nani ɗum noppi ma tan, mbiyata ko hay batte wonaani. Mais par contre, ko on woni mo ngannduɗaa, ko on yimɓe namni état o yo waɗ reverse commune aji ɗi. Kala commune, commune Ndendoori, commune Hunaare, commune Sinthiou Bambey, pardon, commune Horkoƴere. Ɗi commune aji rennduɗi oɗo phosphate. So commune fof hannde heɓi tan hay so ko 300 millions malla 400 millions, wiyama ɗum ko an jeyi ɗum pour investissement, ma waɗ ko heewi. Hay so koye hitaande, hay so koye nder 5 ans mo jogiɗaa o, hay so a heɓi heen hay so ko deux fois on ɗon fonds. Nden salaire, nden salaire, ma waɗ ko heewi. Mais ko nden salaire secrétaire municipal wawi ɓeydeede ni. Ɓeydet, ɓeydet, inchallah, nden ɓeydet. Wawi ɓeydeede ni. Ɓeydet. Très bien. Donc, ɗum waɗi ɗon, ɗum ɗon, ko ɗum woni combat enen fof hannde, mo poɗɗen waɗde focalisé. Souvent yimɓe ene kaala gaani, kaala. Comment fait pour oɗon combat waɗe? Parce que ene waɗi yimɓe heewɓe haalooɓe paamaani tigi rigi ko kalta ɗo henna ko. Mais comment fait pour o yimɓe ɓe fof ndaro pour haɓaade on combat? Mais est-ce que on ngala heen part de responsabilité niɓɓiɗinde waɗde duule tan haa heewa hakkunde mon e population mo ngannduɗaa kañum en neli on, haa joomum en ni natta hoolaade on, tawa ni ko kamɓe ndewan toon, tawa kamɓe kaalan toon. Kono noon, on ndonki rokkude ɓe information ngaji, haɓe jogo e mon hoolaare, so on ngummi mana ɓe ndewa caggal mooɗon. Hol problème? Aɗa anndi hoolaare forcetaake. Mais non. Hoolaare forcetaake, mais neɗɗo a waɗat, mboɗom ara. Haɗata fo hoolaare arde ko manque d'information. Effectivement. Parce que hannde kalta ɗo henna ko, won heɓɓe ɓe ngannduɗaa, ɓe ngalaa heen humpito. Non, mais attends, attends. Information, information. Kala to njaaɗa a heɓat information.